horejo laamu hakkunde Mali général Assimi Goïta jaɓɓoto honoroɓe makko fedde AES hannde. Général Abdourahmane Tiani mo Niger e capitaine Ibrahima Traoré mo BurkinaFaso. toɓɓe kewɗe ɓe horeɓe leyɗe dental fedde AES kani yewtidinde e ngal kawrital balɗe ɗiɗi tenti e ndenagu leyɗe mabɓe. Ndenka e kisal ɗum ɓurata jogade sembe e nde jonde nde wonno Mali, BurkinaFaso kañum e Niger ana gondi e caɗele rafi ndenagu duuɓi kewɗi joni. ɗum jaati ɗum woni sababu sosugol fedde nde e yaltugol mabɓe e CEDEAO kañum e G5 ngam haɓude ɗe caɗele. asawere hecci keñan général Assimi Goïta horejo Mali joƴƴini horejo konu dentugu AES ko noddira e francire force unifié. Tafon andaka adadu konun koɓe tawaɓe e ngal guɓal ka engal rentini konuli leyɗe tati ɗe ko Mali guddaki tafon e wi horejo Mali ngu konu fuɗɗi golle ɓooyi o yetti darde mabɓe e basi kuliyankoɓe e leydi AES. nde wonno Assimi Goïta holliti konun koɓe force unifié mbari horeɓe kuliyankoɓe hewɓe ka jonno o hokkali adadu mabɓe. horeɓe ɗe leyɗe tati Sahel ana kani yewtidinde e alhaali faggudu hertamuya e suudu banque nduɓe anniyi sosude télé e radio fedde nde fa yottade yaha garta ɓiɓɓe leyɗe AES ana tawa e toɓɓe jewteteɗe e ngal kawrital ɗiɗaɓal.